الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. بندرابي جولبه هدتو براديو تولدومانغو هرتالو onon ɓeɗiɗo groupeaji WhatsApp, groupeaji WhatsApp, groupeaji korka, groupeaji lelto qadar, groupeaji julde, yiɗɓe julde. hayyo mon on calminama, on jurama, on mantama. So wonani yidde on nande haala Allah, so wonani yidde on Qur'an, so wonani yidde on al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, on keɗota ko oɗo kaalo o. Inde makko jarani ene jangte bandiraɓe sehilaɓe. Allah wi to deftere makko teddunde nde wonno kon tedduɓe oɗon jiiɗi deftere teddunde. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Oɗo mo teddani ñaagoni Allah yo dandu en e bone makko nde wonno o teddani. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين وقيل الحمد لله رب العالمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. مبيدن هن مبيدن كو هيو يمبيمه هيو بهدر بسيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. عند درس من كو يافناد سبكو دوم دو o wattindi wadde المصطفى صلى الله عليه وسلم. den hankali mission gasi heddi ko seeda koy hajjatul wada gonden balde capande jeena hedde mission makko man kala ay battindi do o wiina hanki yen nangto e deftere Allah, yen nangto e sunna makko dum waaji en بلغت الرسالة أديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الحق جهادي بأبي أنتم صلى الله عليه وسلم. سبو علامو جوما رابن رابج سيلابي علامو فوجراك هاتنتي منن هالوبي هاتنتي عثمان جمالك نون كو أدي فوف بيدو تدوب أرفور يافنا دومين. ابن عباس وي ترجمان قرآن o yimin tampinimi ko goppo galleji fo ara jippo kam odo tampinimi ha onon tampinimi sabu neddo so teddinima ala ko baawda wal dum cakkude anda ko fonte onon on baawa yebede onon ko Allah tan waawi yebde on yo Allah yeb on bandiraabe sehilabe. galleji ne kewi, groupeaji ne kewi, yo lele nan don, Qur'an nan don, sunna nan don, groupeaji fo nan don, kono goppu non dido groupeaji wala ndindin on fof kadi nanuɗen hen groupeaji Ousmane Jamal biɗo on jiɗi heɗade siratal Mustafa sallallahu alaihi wasallam. ɗum noon yo Allah waɗ en e yaroɓe wendu makko ñenen ganduɗa koppuji goɗa sona ɗiɗon koppu wendu ala sona ɗon jata e juuɗe makko teddude bi abi antu ummi sallallahu alaihi wasallam. puujal ɗi ne keewi kono kaalowo so fuujaki yitoto hoore mum. Qur'an ko dow yimɓe fof ya'lu wala yu'la, la ilaha illa allah muhammadur rasulullah. terma Qur'an ha laaba ngara surtout nas puujuɗa hen ala ko mbawɗa hen. ɗum waɗi wiyataake Qur'an mi yejjiti aya mbiyata ko nussitu aya mi yejjirnama aya o. eyi mbeɗa yafno e puujal ɗi aya mi janga ɗum to wona kañum jinnomi tawa aya ƴen ndendi mutashabihat mi adda aya mo jinno wona mo jinno ɗum waɗi mi wasa firtude aya o mi adda aya goɗɗo mi enda fittude ɗum. mi janga aya to no waɗi kelmeje kewde kono ko harfere wotere cohlunomi hen mi yiɗa kuppude aya o mi janga aya mi wasa firtude aya fof ɗum ɗo kan mbeɗa yafno ɗum. mi adda konngol ngol sa firtidum arabeer ko mudaf ilay pular ala mudaf ilay wenode gongal gollal e gollude e ko golla ko fiilo fa'il maf'ulun bi
اللغة العربية هنسا جار ومجرور أردت كو خبر كان ون مقدم فنم كو ويد وياما ولا أوي ولا يتاما جيدا مبني للمجهول اللي المعلوم جيدا مي ودا لحن ولا في حديث ابي هريره مي ابو هريره ابي هريره فن ودا مضاف الي بلان بير دونك قال مالك كون عرب سيرندي ولا مي نود يا ابا هريره كو ابا هريره فن منصوب منادى مضاف ستكون منادى نكره مقصوده فرون كو مرفوع كون دum do fambe wada lahna hayo almu be ngandi jom nahne ngandi kono be yafno dum don no noppon teddi lahna e lugal arabie fotuji won fot grammatical en muusi ha tengte nanado be almudu kon nonde wonno dindiden ko demde kewde hen saaji banna faris engele e pular e jolfe hen saaji a ronkar rakkiza ha harfere fo dokka dum hakkim be yafno dum do bandirabe sehilabe hen saaji mi hala hadith o mi yejjita ko ahmed on to ko muslim wonno mi wiyama ko ahmed won to wana kanko hen saaji so windi hadith o mi yejjita wiide hol jaltin hol kalno dum mi hokka mi hadith o do jeya e defta to wana ton jeya dum fo nan hen bandirabe sel odon jafne e kadi be yafno besngam Allah seydi sukaɓe kam baba e julde a watta dars so wonano oɗo ministre l'intérieur e ɓeyɗo sukaɓe mi waɗanta on darsuji bandiraɓe sehilaɓe wona wastade kono eɓe jogueyim hakke oɗon jogueyim hakke so message uji capannayyi are téléphone am goto fof message on minta ɗiɗi so yimɓe ɗe heɗo ɗum ɓe heɗode ko waktu e ƴettatam mi haaldata e cukalel mi haaldata e debbo ko hakkeji woni yimɓe heɓa ganda ɗum e ko tengtini ko jafton ko téléphone aji ɗi téléphone o hen saji o hewat mi yembe de mumtu so mumti ko neldunda kam won hen biye Ceerno Ousmane mi neldi ma message heccen ka jabaaki wallahi mi diidi jabadema mbede horsinma mbede yidma kono non ko téléphone on wayata non ujunnaji capantate téléphone message en wona téléphone e groupe aji di message be suji fof ujunnaji nogas message téléphone o hange o yette jallo mi ande makko dum so Allah jabi de do balle ma en badda hankadi groupe aji ko téléphone khas e whatsapp mami ko numéro so ganda kany won numéro whatsapp to wona jiida numéro mun dotteme o sabu onon kande waɗanede kaɓorde ɗe ganduɗa ha mbawon weltade ha mbawnonde à l'aise nde woni oɗon kandi hen ɗum noon jaafoɗon no fewi ay giɗɗen janngude joni o wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara ɓeɗo ndeysan holɓe Allah ɗum waɗi korka ko ɗum ɗo ɗaɓɓano hen la'allakum tattaqun gadi namɗen koye men minen en Ceerno Ousmane en mbale en goose jangtare Moustapha mbale en beldiraɓe taƴidirɗen mbale en mbatti julde jama bale mbatti wirdude ko heewi so tawi a dañi dum do fof nangto hen ha tiida hoto oppo caggal korka gagne ma o habe makko anehimo e korka ka jonna caggal korko nehama kanko woni holon kanko woni fittanduma wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim fitano yamirtuma demgal yidi haalde gilen jidi ƴewde nofrin jidi nande koyden jidi yaade juude jidi memde dedo foko anbe ma namdoda ko jiddon memde ko kam ene weli jomiraado wala welan jomiraado ko kaboto e mon mi déclarer on guerre ha darnge la ilaha illallah kala ko mbidon wada welande Allah mi hankadi mi wonta jab ko batton ko hakkille e fittano e terde ngoni koy habde hakkille wi dum don yodi hakkille dum don boni kono berne bi aha bedi yiddum en boni kono bedi yidi ayan timmotodo o ma andi no boni en winda hen adda cancer kono ko berne makko hawa dum wadi Allah wi afara'aita man ittakhadha ilaha hawa o ri ha jomi ko woni fittano ma kala ko fittano makko yamre o wadat a habat fittano ma ha digga ñoƴƴa dum no rosorni ha digga ne gona jiado Allah biya iyyaka na'budu iyyaka nasta'in Allah wallam dum wadi sa juuli biya ko Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati Allah wallam e jangtadem e mojjinde dewal alam e mantudema dum ko Allah wallata ma hen dum woni gona jiado Allah mbasa woni jiado guro mbasa woni jiado parti mbasa mi yadu groupe gontata go jiado Allah hay goto an ko Allah haali mbatta debbo goto kam Ceerno Ousmane min jidmi tan kala ko mbede wada to yarni ko Allah wi en laade bima amalama no nelaade wi no arabe no aflah in sadaq o malama so wadi ko wi ko yo Allah wallu en e rewde dum joomirat subhanahu wa ta'ala en bina aya walakin Allah hababa ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuq wal isyan ulaikum ar-rashidun ko Allah yonnata dum do berne ma do o holluma dum no wayni an bakkar en luubi en sofi ko non de wonno iblis ko expert décor ko ingénieur décor o décorante bakkaro ali fa zayyalahum ash-shaytanu a'mal fasadum an as-sabil sayi suko debbo jaafodon ene yaha bedda boni ko redi wal yeyni gona e ƴewde masha Allah ƴew keciki ƴew dum do jon ko seydan yonnan man ko ede harmi ƴew so tawi jon an berne ma no wurno mbiyata ko wala hawla wala quwwata illa billah
kono ko ɗum huɗi Allah yaafam ñippa gite kono noon nde wonno seyɗani yonnanma ɗum a waɗi gafla ɗum waɗi Allah wi إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون سبحان الله on mo ganda berne wuri ko jom taqwa ko mu'min so ƴeewi ɗum to o debbo o ƴukko o nimsa ɓernde makko bona imanaka usto seeɗa oro non mo seyɗani wona ɓernde mum so yiɗum o welto hen o jalkira o haala o ɓiƴir ƴeew o mone ko welani Allah kono noon ko o yonnanama ɗum seyɗani yonnimte Allah hurimama wala hawla wala quwwata illa billah sababu Allah so yiɗima o ittuma e zulumat addama e nur ƴeew jiɗa wadde bonen Allah hadma ɗum firti joni ko Allah nangue nasiyama e tiidama o yiɗa an coofa nela sallallahu alaihi wasallam ne makkana mardo kaaba ɓe cuurata gude mabɓe ɓe gonda ko jahiliyankoɓe o suuri wudere makko ɗum fof wala makko mbala mo waɗa hen tuufere mbale walabo ngo ene was wodi bi ɗum ɓe sik abbas wino mo ƴettu wudere ma pawa e walabo ma pawa hen tuufere o wi o waɗ noon o fetta paas wiya sur awra ma bi abi antumi sallallahu alaihi wasallam hay awra makko feeñata bi abi antu sallallahu alaihi wasallam nde woni suko omo ayna o wi sehil makko ƴewnan biyam ɗi mbiɗa hande mi yaha ndiftungo no woɗi mi heɓi ƴeewa ndiftungo kewi toon nde wi omo yaha ndiftungo o ɗaani o fini ko janngo e mum o haɗa ya toon hol sababu ko paranaɗo oɗo mission extraordinaire la ilaha illa muhammadu rasulullah ken Ousmane hanki nelaɗo wasiyima mbi mbayni ko jam yo mbayni ko jam bandiraɓe geɗe ɗe wona gajadde geɗe ɗe ko jeygol nan hende ɗum waɗi Allah wi ya ayyuha alladhina amanu kunu qawamin won darniɗo gonga كونوا قوامين شهداء بالقسط كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما كآية جديد قلنا سورة مائدة قلنا سورة النساء يا الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم وندرني رجوع حيث قوام كوي ما ولا جنة ولا يما ولا بامma so Allah wi nelaɗo wi hayso jinnaɗo ma waɗi noon hayso bamma ko wawi wonde fof yo wonde nden mbiya baba Allah wona noon Allah wi wona nelaɗo wi men in yakun ghaniyan aw fa hayso non ko galo e ko baso go foro kigal hakke mum ay sen badini o ay sen kuturim dum ngurene aljanna gil en ciwa mayde go foro ke hakke mum wud Allah wi wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa o hurade man neddo hotade hokkude mo gonga wud enen almubbe on jiida da'ira on jiida tariqa kono hor takmo fenade bandirabe neddo wima Allah wi nelaado wi biya odo ko wahabi a anda ko kalda ko so tawi nelaado ko wahabi kum wahabi bandirabe ƴewten ko kalden ko neddo a jiidani makko tariqa biya ko bado taw wadan jiya ko wadi ko taw wadan Allah goto fo rok hakke mum pewal ko Allah jogi faman sha'a falyu'min man sha'a falyakfur jidi yo gogni jidi yo was gongdinde pewal ko Allah rokkata kono non hor jarane fende sa fini kala e WhatsApp jaggal duubi nogas capantati sukaabe janga biya a hande ke baba kare ko halna ko fenane wona ko bibbe ma kessa tani en kessa dum ko kurida neddo fof rokku dum gonga mum Allah wi fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir son lurndire senabe almubi dutte deftere ko Allah haali mbadon ko nela haali mbadon ko dum goppe nela imam malik wi neddo fon jettimo oppe neddo fof ene juuma ene wasa juumde ha hiddine la sallallahu alaihi wasallam kala ko halama ko Allah yamirum wama yantiqu anil hawa in illa wahyuha Allah wama ataakum rasul fakhudhu wama nahakum fantahu ko nela yamirum bade ko haɗum goppe bandira dum non satti wallahi la ilaha illa sattani kono non aduna funti en wamal hayatud dunya aduna homti en wamal hayatud dunya ila mata'ul ghurur don ngani ganyido faman zuhzihanin nar kullu nafsin dha'iqatul maut وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور غني دكو god ina da jengol nan aljanna onon sukabe les jeunes min ko mi cerno sukabe a watte julte a tuubi ndudo lewru an ko batta yilo e gandal namdo holno nelaado rewirtno Allah ndewiranno bandirabe julbe danam de ko jam koy aduna woddo yide
on jiyano wargoji no way hewde on jiyano fijir no way hewde on jiyano riba no way hewde on jiyano bonen no way hewde dum do foko maale darnge en badi banda capantar en kale madar de do maale fo peñi bandirabe sehilabe en jiya hen jamanu yawa fijirde qur'an ko sugabe tan garde bel daden julle yimi ngala gandal neddo bolle puyde jaltno keshum be dote mum jaafo astaghfirullah jode e television ena waajo yimbe min kay min be jogi min kay dum min ko mi duwanado dum do woni musibo je yimbe jeeta odo ko wadata ko joomu ena fadana jengol debbo wiya sen yaltina suguna ni han bedda o jombo be ganduda biyama unata ko aljanna jemu o mo sifidi do sifaji o jode television fawdir koyde boy makko nyata on waajo yimbe fonno be waajaade be natta waajaade ko alaade natta holede neddo bolle puyde bamte jom kalis bamte jom gandal kuldo Allah so jami rokkataak so nyamli nyamlataak so haali hedataak taw so waati Allah wadar ko wi ko aduno waylo riba wiye ko intérêt sangar wiye ko boisson be anda holdum fijide wiye ko jam makko bone fuf en jiidum kono en payani yo Allah hokko en berde en gandirde Allah ken sunan ko Allah wasiyen Allah wasiyen en kul Allah yen nangto deftere Allah ko korko ummiden jumara subhanahu wa ta'ala wi yen muñ kat ko adi fu hade dum don ma muñen sa muñan a wahra nehde hoore ma dum Allah wi ya ayyuhalladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun la ilaha illallah on gon ribat won gona e wolde joni gaabe ne payema lañan ƴetta koppi ma kabbaade e boggol kabba hen boggol hade ma dogde ko wayno jaafaren ben ƴettata be kirsa pucci mabbe dimaadi mabbe e wolde hade mabbe dogde la ilaha illallah muhammadur rasulullah be don jeltu école mustafa sallallahu alaihi wasallam biida ya munni isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah yankul Allah wattaqullaha la'allakum tuflihun kartal podda yobaade at fayto Allah ngal ko hulde Allah ko jidda fo daña ko jidda jogoda ko jidda mbaawa sa hulani Allah a jokaki a fewani a yodani ngare kulen Allah wodi kanko wi يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته إنغري كلين الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون yow nyibe dewal Allah en hasi kala ko mayda ko gosda wadde ko gowda ko hen mayra non won dewo Allah won jeho jama won ciakkorod won jokko en bal so mayda ari tawma o alhaali wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'a onji lamdo kaldo no Allah haldarni onji o midnande dum o yen nange ko boggul Allah ene fu yen nango hen wala ndada woni qur'an e sunnatul mustafa sallallahu alaihi wasallam Allah haldar lamdo biyo jiya dum ngare yam pare payem ngare nyaago de mi rokon ndoge payram fa firru ila Allah ndoge payram la ilaha illa Allah eden poti wayde bandirabe sahilabe fa firru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين سار دوغانون أنا مولاي الله هور أدر شركي كانكم واي مولدم هور أدر غدو بور والوما ولا حول ولا قوة إلا بالله واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا يو يورون شير أنا داري أن يمر على بابي رديب مان كبا سامبا جتا جاس فيها دمبا كومبا جتا يولند فيها سامبا أنين هولن بارا baba holno bara ñen hen galle ma haada cunoda yewnon Allah tagi yimbe o innaha wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun en refti en kadi walla wa ana rabbukum fattaqun mi woni jom debeyam cukkude andab makko o laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana ken Usman ko George ko lakenta ko wod worso ko bedo c'est un intellectuel un professeur Victor Hugo bedo biada ya nyamtin ala biada ya nyamtin al mustafa sallallahu alaihi wasallam sare wan ciagal mako natal janna nangtla bokul Allah ngol won qur'an karim sunnatul mustafa wa'tasimu bihablillahi jami'a kullukum onon fof tous wala tafarraqu horchere wadhkuru ni'matallahi alaykum ciftore gondo don ko anmi on meda rendude ha islam en rendina on wana ko hareji gonno awsa e khazar be nyalla habde be nyalla findir quraish yimbe kabi dube chapana sabu ngeloba de al mustafa sallallahu alaihi wasallam ariwi walakin Allah alafa bainakum ولو كنت فظا غليظ القلب لم فضوا من حولك فاستغفر وشاورهم في الامر فاذا عزم فتوكل بيجري ايه كون جينم حالكو اديدم كو نعم
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنام ولا أنجد ما هذا بس آية سورة الأنفال ko Allah waddata ɓerɗe ɗe yo Allah waddu ɓerɗe men bandiraɓe sehilaɓe ngaren bildiren hay sono an e mawno on jiida daira on jiida tariqa wona onon jiida ashhadu an la ilaha illallah muhammadur rasulullah wona onon jiidi endu ashhadu an la ilaha e daira holen ɓuri himmude e tariqa holen ɓuri himmude en ɗam mbiyeɗa taƴƴu ɗum fof ko jeygol foda ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum ɓe pahide ɓe ngumi ɓe nanta sona ko pittali mabbe jamiri be dum wadi makkana mbi in kada la yudilluna an alihatina lawla an sabarna alaiha be mbi muhammad de si majjinde min o de si ran sendri mi allah ji sona min tinnino min nante dido allah ji o jogono ko sendi min allah ji amen mon ji bonno wayni bone ko do kad non jahila gagal bandirabe sehilabe fonnom ko wayde ko be jalde ko jaledo bojji bandirabe sehilabe واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم أي غندن كوي فونغو جيغول كول الله داندي ان فونغو جيغول hen gondon وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون تنسون كو الله بي koy fango jengol woni kon Allah dandi en o hollen aaji mbalen pew jono o wi yo wode men waajotobe so julde ari mbaajo den waltakum minkum ummatu yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar waajo siftin wa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin اللهم لا تدعنا ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا دينا إلا قضيت ولا مريض لا شفيت ولا مريض لا شفيت ولا مريض لا شفيت ولا مبتلا إلا عافيت ولا مبتلا إلا عافيت ولا مبتلا إلا عافيت ولا ميتا إلا رحمت ولا ميتا إلا رحمت ولا ميتا إلا رحمت ولا ضالا إلا هديت ولا ضالا إلا هديت ولا ضالا إلا هديت يا رب يا حي يا قيوم قلت وقولك الحق أدعوني أستجب لكم ندعوك بأسمائك الحسنى وصفاتك الحسنى باسمك العظم الحي القيوم اللهم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا تواب الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا وللمسلمين أجمعين اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحيتنا واجعل ثأرنا على من ظلمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا واجعل الجنة هي دارنا واجعل الجنة هي دارنا بجودك يا أكرم الأكرمين يا حي يا قيوم يا ذا الكرام وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم بندرابي جولبه ha caggal julde jokken siratal mustafa sallallahu alaihi wasallam hanke holko wasi o wi o oppi caggal ma qur'ani e sunu yandanta en gonen neddo goto julde nde wela kullu sanon tayyib yo Allah ken tawet mo wuri walhamdulillah bil alamin